أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فنرابط الله رضو يدي الله سبحانه وتعالى يجولي دولي لا دعان محمد صلى الله عليه وسلم do lari gada do yake mayo non dugga he anni ko nodda mayo do woni keero yorni duniyar do woni keero yorni mudun yarti do gada do fa yake jomu yolake he diyam yorni keero mu non do e keero duniyar to himbe fofata he yaba de yorni do non ko hoddi do kaden tagge fuuji Allah subhanahu wa ta'ala ko kade woni he wuri tongen dere diyam Allah tagi li e tawade do he tagge fuuji duddi he dun tawade do gen dinni heban non gambi adama annita ke Allah kanun tan tagata Allah subhanahu wa ta'ala boy mayo latinon mandande de mandande bawde Allah subhanahu wa ta'ala to daranga fo nake kade mayo ngo kade no on kade de mandande de annitirte ke nyanne daranga badake ummita ngay badake Allah subhanahu wa ta'ala de ayaje de jangude nane alake wa idhal biharu sujjirat deke to mayoji de fudi jabi hite di hukki diyanno amadiya nan dan bettan dan wawnyam fa dan jaba hite hando sansi nokure nan da funya ner ma yeta kade fuko don no ande bawde Allah subhanahu wa ta'ala alake idha shamsu kuwirat de mandande nyanne darngay idha shamsu kuwirat to nange ilde mudu yawti ayata nange kade wa idhan nujumun kadarat non non kade ayata kode kade kode de fuude majjan ayata ba hodere funo kure mudun nange kade ayata dun no kure mudun samfana ya ilde nange wa idhal jibalu suyirat bamle de yata kaaje mawde mawde de fubbat to darngay badake ummitay badake de fuude wayloto non doni hennu botta dum fu ayata wanne kade nokkure ma ayata hayre gon fu kade nokkure mudum ko mawni kade darde maada kero gite maada Allah subhanahu wa ta'ala wa idhal wuhushu wa idhal hisharu uttilat de mandande nyanne darngay walira jom gelobe he yanti geloji bi mudu he duradi o juha sikan na busube o wanyadi sikan o wopari de yawta kanko bo o wayrito o yawtira nokkum fere o wala muradu majjo kade durowo be durowo bali durowo nayi o woppa nayi makko e juurake mo o wañiidi o anna umme welimo o anna umme o hucciti huna fu birigitake nange wala nokkure mum kode wala nokkure muɗum bamle wala nokkure mum maayo wala nokkure muɗum kade durowoɓe kade ɓe woppi nayi maɓɓe ɓe feriiɗi ɓe wañiiɗi goɗɗum feere ɓe yanti o anna ume welimo ñandere mudum deke dare mandane de mandande ñande dare Allah subhanahu wa ta'ala oy wa idhal wuhushu hushirat ñandere ayyam barode ladde de huleten jaggere musuru ladde huna fudde annude ke de ñama bi adama e hulade golleje de fukanje bi adama do hawru tato nokkure worre do do fulata bandu ayeke be kucce den de birgitake non ko laari no fuddirede yiide kammu ko woni dow muɗum fu ɗum wayloto nange dow kammu woni a yiyata nange ngen kange ilde makke
kode do kam woni a yeta kode den kanje henan ma ilde majje kade fa joni kaden dow leydi do en bamle a yeta bamle kade da fude eggino kure majje mayo ngo wonde en lara kada meden do en mayo ngo kade ngo egganno kure makko a yeta mayo ngo kade fa joni kaden turobe bibbe adama turobe be wanyan dabbaji mabbe be wanyan jawdi mabbe ya ho lumo acca jawdi mudu nido e tawade lumo he sibbana he soda o lira o acci o yida kade ko o yinnono on kade ko himbe yinnono be wanyidu non non e Allah subhanahu wa ta'ala o lirta e mandande nyanne dare Allah subhanahu wa ta'ala o wa idhan nufusu zuwijat nyanner mi yata yonkele sikam nangondiri latido kulkuldo Allah he kulkuldo Allah banu yonkele mabbe nangondira no be jokkondiro be yawta latido kefero he kefero banu yonkele mabbe nangondira no be yawta latido mu'min he mu'min banu latido fajir he fajiri banu latido munafik he munafiki banu yonkele mabbe nangondira no kambe tanta yidon dirta sikam hawrondiro sikam he yada wa idhan nufusu zuwijat Allah subhanahu wa ta'ala wa idha al-maw'udatu su'ilat sukabe warabe de duniya ro embe babira e mudum wanyidum ke yida bibbe rewbe wasi gaide ufibe nyanne darnga sukabe jamete dum acci go babira mabbe waribe wabbe wari sukabe mudum ke kan he yidi jawti wabbe wari sukabe mudum ke be gan yida bibbe rewbe wabbe wari sukabe mudum ke gan kanu e hula talkanaku do funa no sukabe bembe jamete dum gacci dum babira be modon go babira e modon itti yonkele modon saro e modon ko dum e gacci don nugo be itti yonkele modon wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayi dhanbi sunuba ngay be wadi gacce de be gacci Allah subhanahu wa ta'ala wa idha suhufu nushirat yanare modon dewte be waddan dum de wayita golle ngay golluda de duniya ro en dewte ma de be waddante dum wa idha suhufu nushirat wa idha as-samaa'u kushitat fa anna kadan kammu kadan handen batude kammu birgitoto kammu wala no kure mudun wa idha al-jahimu su'irat nyannare mudun ayyanke be hite jahannama nge hubban fatida wa idha al-jannatu uzlifat nyannare be banna arjanna na tobe arjanna be banna nadun arjanna na tobe hite kadabe hubana dun hite to ninde hebanu no holle ke be kammu birgitake Allah to nyalane majjum to wari tawi en godi he yonki Allah hoynanai bandiraɓe Allah subhanahu wa ta'ala ɗe nafakkaji mayo ngo wonɗe e yiyam o en ma ayiyanke lanaji e enca dow makko ɓiɓɓe adama he enca nonno kaden ɓe rondo kaden ko teddi alam taro anna alfulka tajri fil bahri bi ni'matillahi liyuriyakum min ayatih inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'awullah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri faminhum muqtasid وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَتَّالٍ كَفُورٍ أَلَمْ تَرَ أَلَمْ تَرَ أَنَّ الْفُلْكَ تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِنِعْمَةِ اللَّهِ أَمْ مُحَمَّدٌ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أُمَّا تَرَ مَاذَا يَلَا أَيْ لَا نَهْدُكَ دُوتِيَم بِنِعْمَةِ اللَّهِ دُو أَنْ نِعْمَاجِ اللَّهِ هَيُرْمَنِ اللَّهِ بِرَحْمَةِ اللَّهِ وَلُطْفِهِ liyuriyakum min ayati ina kan goddo non go lana he dogga do diyam kan Allah subhanahu wa ta'ala o ido holle en bawde makko Allah ke kan non jom bawde o acca lana he dogga do diyam diyan dambo hina hayre non hina leydi non diyan non o lati ko sami do diyan dum fubano dum fandiri fu dum yoloto ama laru no lana diyan no foti don lari fagada ton o yi lana diyam liyuriyakum min ayati inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur Allah ke dum furi ni ayaje non ama hina fu goddo non dum latanto na fakka se li kulli sabar ni do mo munyay dungal musiba hebu manga der duniyar fu munya ni imanga hebu da de duniyar fu yetta Allah man dande majjum Allah woni holle do e
wa idha gashiyahum mawjun kadhulal hefer belatike to be tawa do mayo wa yuda mayo ngongo ummo bunaje ngo ummo kube kube ande no yote ni e be mila na be yoloto non deretiam da'u allah mukhlisina lahu ddin wa lira be ila allah be nyago allah to allah wurtini be do en kambe be yettan allah be goti dinan allah wa idha najjahum fil barri faminhum muktasid to allah jolni be douma yaso ya yasi faminhum muktasid o lira al kawru go hojirno allah subhanahu wa ta'ala be firtadu demu hefer be latikeno to be tawa de sadalma to be tawa de hunuko maidere be goti dinan allah subhanahu wa ta'ala amma to be tawa de holare de weltare de bele yushrikuna billah wakati mudu ayyanon ebe hefirda he allah subhanahu wa ta'ala ebe ditra allah go dem aya jenon do e yindo fu waraya dum bedana dum iman de tama sanne subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhir da'wana alhamdulillah wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.